bolwanteɗo fuu nani nahil heferɓe makka tan ta ɓade jawdi atimejo ko ena be ɓadagal ngal ko ena be gikkula atigu ɓurata woɗugo atimejo jawdi maako jogete banno en mbi to ɗum huude filuma filanamo ha heɓa no ndi ɓesdira to ɗum dabbaji bo ɗum dura ha heɓa no ɓesdira to ɗum gese bo ɗum reme tata ɗum wonna yaake ɓe maranno yimɓe to jeeyaɓe fuu ɓe kakkilanaɓe ɓeɗo kuwanamo ha laato yaake to o hewtake banno allah seniɗo wi bantu ko tanmi warugo hatta yabluga ashudda joganamo jawdi maako man se to o hewtake sembe maako nden jawdi man ɗo to ndi yetti jakka kam jakka wurtinte ha maari jawdi atimejo jawdi ginnaɗo fuu galo maako mo hakkilantamo kañum wurtinta jakka jawdi maako man to nini ndi yetti deydey jakkago nden bo o wurtina jakka man ɗo banno wurtinirte en wi to o jaynitiɗo ka ta o ñaama jawdi atimejo sam ngam allah seniɗo haltini ñaamoɓe jawdi atime en allah seniɗo wi ñamanɓe jawdi atime en alladina yakuluna amwala alyatama innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira kamɓe man no yeccago ma yiite on ɓeɗo ñaama yaha nder deeɗi maɓɓe ɓe tamminastoygo ngebo allah mo tagi yimɓe ɗo kayum wi noon o jippini ha qur'anure maako ɗo jange to nini goɗɗo maayi acci ɓikkon pamaron jawdi ɗon a yiya bandiraɓe ɗo yaawa ha ɓe hokkita ɗum jawdi may way ha halfandi to ta ƴamu bonondaji ko ɓe gaɗata kam jonta ni jawdi gondi yahandi timma fuu ɓiɗɗo pamaro to ɓe ƴamtimo ɓe telɓa mo oɗo yaha mawnugo day mallum se a waɗa hakkilo o yahi o mawni jotta ka o ɗaɓɓiti ɗereji saare o hefti an bo a numayno kama sam o janguɗo bo an bo a janga a patanga ni a wi wayyo ha jaftimo jawdi o yahi o wulli jotta ka ɓe gurtini on tan ɓe hoosi saare maɓɓe a ɓerni bo dow ton ɗume a ɓernata tema allah renimama to a heeɓi a tuubi a hisi yande janggo na ɓuranima taw jawdi atimejo ɗo to goɗɗo jaynitiɗo ta o ñamandi to o jaynitaki oɗo halfi bo o ñaama bande dey ngenaari maako en mbiya ba misalu man ɗum butikru on kuuje ɗon sarji toon jotta ka kanko aynata o soodan kuuje o wadda o sorrita ko timmi fuu o sooda oɗo ayni o ho'a ceede ha boutique man ɗo bande dey ngenaari maako onon andi to goɗɗo ɗo sippina goɗɗo boutique noyi yewnatamo lewru ceede man kanje o hosata ta o ɓurnano o mara adilaku to ɗum nayi on o duran to ɗo bo deydey no ɓe hokkata gaynako fuu to lebbi 5 ɓe dokkirta to lebbi 6 ɓe dokkirta no ɓe dokkirta fuu deydey dokkiri man ndi hokketeɗo kayri man ta ɓura noon o hoosan noon ɗo ka to ɗum ɓillimo to o jaynitaki amma sona noon to o jaynitiɗo ta o ñama jawdi atimejo sam jawdi atimejo o hakkilana ɗum ha yande to on man hewtake to hewti sembe muɗum ni tawa jawdi muɗum ɗon nden en mbi jakka o ittan ha jawdi atimejo man o itta bo o hokka de dokketeɓe ha none 9 ɗe allah seniɗo wolwi ɗo innama sadakatu lil fuqara'i wal masakin ha yaha ragarejo maɓɓe wamni sabili ɗo nder none man on o hokkata to nden to o hokki man bo o senna bo ko atimejo ma o pamaro fuu o yecca ɗum jawdi maɗo nda nayi maɗo ɗum nayi 40 to jakka maji deydey wiige mi itti nda wiige man nda gueɗo o hokka goɗɗo mo hokkete man o man yiya anda o senna yimɓe luttuɓe bo ta o tuume oɗo ñaama jawdi atimejo ɗo kanjum waɗi se o wangina ɗum jonta ka o woodi jawdi maako kanko bo je maako bo na o itta jakka man to ha babuwol jakka ɗo ɓe mbi wato yimɓe hiisanɓe anduɓe haala duniyaru to ni julɓe ɗo ittanno jakka ɗo bandede no allah seniɗo umri ha wuro fuu malla leddi fuu talakajo luttatano amma ɓe ittirta deydey no ittirte man no ittirte ɗo noyi bandede to ni goɗɗo ɗo mari ceede muɗum o pilo o
kuje ha boutique mako o waɗa inventaire man pat o hawra jotta kam o hefta ɗum ceede ni kaja o mari kanje man ɗo o senda ɗe kase 14 hasere 14 abre ɗo o hoosa o hokka jakka to ɗon man ɗo to o waɗi banniɗo ɓe o hokkata ɗo heɓan nafitoro be majum non to o woodi nayi bo daga 3 ngaari ɗiɗiri ɗi gaɗi 4 ɗum wiige tatayiye to jotta kam oɗo lima banni to waɗi 5 kayum ka wala ko ɓeddata to ɗi waɗi 5 gayi ɗiɗi to ɗi waɗi 9 ngaari be wiige to ɗi gaɗi 8 biji ɗiɗi to ɗi gaɗi 9 gayi tati to ɗi gaɗi 120 to jotta to o yiɗi o hokka gayi 4 to o yiɗi bo hokka biji 3 to ɗon man ɗo sey jam en nayi wata hakkilo ɗon en ɓiɓɓe waynaɓe sike en andi woɗɓe feere ko waɗata goɗɗo feere way kanko o woodi ƴoyre kadi ƴoyre on a waɗata ha Allah seniɗo ko umrima a waɗata noon ɗo kana yara bone yande janngo on noy o waɗata wato chef maako ɗo o darna chefe ɗo bawigo dey wato chefre nde nayi 5 to yahi toon ɗo o yaha o ittana nayi 4 ɗo 10 ɗo dari o wolwanayi ɗum goɗɗi bo ɗon dey ha to bo 5 o yaha o itta fahinta o itta wiigeje 4 ɗo a yi jotta ka nayi 20 ittanaka jakkana o dilla ha chefre ndeya bo o yaha o itta fahinta 5 o itta fahinta je 4 ɗo jotta ka na yi 10 ɗo waɗi nde 3 na yetti ngaari ɗo ka o motini ɗum o ittata jakka derɗirawo julɗo hul Allah ta waɗu noon dabbaji ma ɗi a mari ɗo malla ɗi a timejo a halfata ɗo to yiɗi a wiyan nayi goɗɗi feere ɗo wakkere funage Ngaundere ɗo goɗɗi ɗo wakkere woyla goɗɗi ɗo wakkere hirna goɗɗi ɗo wakkere fombina cefe feere feere banni yaake jakka to waɗi ɗo a hawra ɗi fuu maji limgal maji on a limata na par goɗɗo goto mari atimejo ma mo mari ɗo a waɗa limgal nayi man ɗi fuu ɗi yetti bana noy ɗi yetti ujune ni a itta jakka maji malla bo an on mari ɗi a waɗa lissafi maji ko goɗɗi feere aɗo mari ha leddi gondi fuu accu hir wakkere ha Adamawa ha Ngaundere tan aɗo mari goɗɗi ha leddi feere panna ima jema on a waɗa lissafi maji ɗi fuu maji a itta jakka ma ɗo ittande woore taw woɗɓe feere bo fahinta ɗo limira jakka muɗum be lebbi shamsiya kayum bo limirtake lebbi shamsiya ɗume je andi janvier février toy ɗo ta a limira be majum a wiya aɗo itta jakka ma to nini kanjum wona limiri aɗo itta jakka ma anda to yetti duuɓi 3 ni nduuɓu ka majji a itta jakka bo Allah seni ɗon umri ma a itta to sey limire be lebbi gamariya on na be lebbi shamsiya limirte goɗɗo anda taska bo anda yaake ittugo jakka mako to waɗi to haaje feere fe'i hidde ko yaake ittugo jakka mako yotta lutti ɓurayi lewru ko lebbi 2 nda goɗɗo feere ɓillaɗo o ittan o hokka ɗum amma oɗo mandi yaake jakka mako kaza malla ɓilla feere waɗi mo o heɓayi dede mo ittinamo ha yalɗe jakka mako go saali bana lewru ko lebbi 2 o itta amma o anda yaake kaza woni yaake jakka mako kam ta o eggira be majum ha yaha warta lebbi goɗɗi feere ɗi o jakkay toon haala jawdi atimejo en fuɗɗiri kanjum en siftori haala jakka ɗo en wolwi seeɗa ni nder toon wala takrabu malal yatimi tata ɓade jawdi atimejo Allah wiri ta ɓada on dey na Allah wi ta ñaame ma tata ɓade jawdi atimejo illa bil khislati koye na be gikku allati hiya ahsanu laatigu ɓuri woɗugo gikku man ɗume wa hiya ma fihi salahuhu kanjum ko woni heedi muɗum mbondi jakka jawdi go deydey ko o hutinirta to o waɗi noon man ɗo ɗum moƴƴinan jawdi man to kanjum bana no en wi to ni laatake o talakajo oɗo huwa ha jawdi man ɗo nden deydey ngenaari ko o hokkanno jananno ɗo ngenaari man banni tan o hosata to laatake o jaynitiɗo ɗon bo o wadda goɗɗo feere ɗo huwa oɗo hokka ɗum ngenaari muɗum oɗo sigana atimejo jawdi muɗum ɗo ɗuuɗa jakka kam en wi se o wurtina ɗum sey laata be dagal ko ɓurata woɗugo wa hiya ma fihi salahuhu ha ndey kadi jawdi atimejo ɗo halfi banniɗo hatta yabluga ashudda ha atimejo man hewta sembe muɗum
o hewta sembe maako ɗo ndey dede o hewtata sembe ma ko woni mana man ko Allah seniɗo wi ka annahu qala ihfazuhu ila bulugi asuddi rene jawdi atimejo ɗo ha to o hewti sembe maako to yaake to yetti o hewti sembe maako fasallimuhu lahu hina izin yaake man kan dokkitemo jawdi maako kadi jawdi man bo se hokkita ɓe seedaku to laatake oɗo eelani hunde wonde feere o yi a limse goɗɗe boɗɗe o yiɗi a soodanamo ɗum bappana ɗum ko hammana a soodanan mo ɗum ɗaɓɓiti deydey ceede ɗuɗɗe to a soodi man ɗo a winda a siga ngam yande feere to laatake ñamdu wondu feere walla ñawdigo a ñawdiri mo jawdi ɗuundi a winda a siga ha yaake to a wari hokkitirgo ɗo a seenna yimɓe nda deydey ko a huurino ko a ñawdirimo ko a janginirimo jangirde ma ko aɗon no yoɓa jangirde towde ceede ɗuɗɗe a holla ɗum fuu majum nden a hokkita jawdi luttundi kadi kanjum kadi yaake nden ayne jawdi atimejo hatta yabluga asudda ha to o hewti sembe maako hewtugo sembe maako man ɗo tafsir o men wi rahimahullah bi an yahtalima o hoyɗita to o hoyɗiti ɗo yaake man na o ñuufi kadi yaake man o mawni kadi to yaake man hakkilo maako ko warda e bo hakkilo fuɗɗi warugo kam to hada tafsiru li bulungir rusdi wiigo ha o hoyɗita ɗo kanjum ɗo ɗum yeccugo ha hewtugo maako sembe on li bulungil asuddi be hewtuki sembe bi itibari awwali zamani ɗo taskitaki be aran jamanu man ɗo on fuɗɗi jotta o fuɗɗi hewtugo sembe amma sembe man warda e tawon ɗo ka fuɗɗi on nden o wi wasayati fil ahqafi tammi wargo ha suratul ahqafi tafsiruhu ha suraji lesto tafsiru man tammi wargo bi itibari akhiri be taskitaki ragare ha ndey on goɗɗo sembe muɗum warata warda to ɓe mbiɗon bo ɗum laatan salasun wa salasuna sana to nini goɗɗo yetti duuɓi 33 jotta ka sembe maako wari wardi mangu maako yetti jotta kam daga ɓaawo ton kam haɗata ɓanndu maako ɗuuɗan kam amma ha darnde maako wara ɓedda ha goɗɗum feere waɗa kam saɗi amma haɗata ɓanndu ɗuuɗan kam li anna la suddahu aga quwatul insan a sudduɗo kanjum woni sembe ɓi adama wa siddatuhu wa mabda'uhu lbulug nden ɓe sembe maako man ɗo yaake nde sembe man fuɗɗata yaake fuɗɗata on woni ñuufaago maako wa yantahi li 33 sana daga to o ñuufi ɗo sembe maako ɗo fuɗɗa wargo kadi yaake nden a yiya sawto maako wangan e sawto maako sanjan banno wonno kanko jaati maako fuu a yiya o sanjan a yiya deydey ɗo yaha oɗo yaha waylitaago yaake man ɗo maran bumnaare dey to hakkilay sey a hakkilanamo boɗɗum oɗo yiya moye fuu yaake man o ɓuran ɗum sembe to oɗo yaha kadi ha yaake to o yetti duuɓi 33 jotta ka sembe maako wari timmi to Allah seniɗo wi on aynanamo jawdi maako ɗo ta on ɓadandi ko ena be ɓadagal be gikkol ngol ɓurata woɗugo ha o hewta sembe maako nden ɗon man bo wari deydey se on jarribamo taw on hidde ko on dokkitamo jawdi man to nini o a yiɗimo hokkitirgo jawdi aɗon no ayni jawdi maako ɗo a jarribamo jotta kam to laatake jawdi man woodi ko sorrete malla ɗum ceede a hokkamo seede ko bana boro sappol ni a wiyamo ya ha luumo kaja a sooda kuje a sorrita hidde ko to hiiri gadda ɗum e ndaara to o yaha o taara o sooda o sorrita to o wartiri go ko wari o wartiri boro 12 a huwi ɗum nde kaja kala nde o yahi fuu o wartiran be riba a andi jotta ka hakkilo ɗona maako a hokkimo go yahi o taari nde hiiri go wartiri seede go boro 7 ha na boro 10 dokkunomami na oho non e toye boro 2 min kam mi anda mi soodi kuje miɗo sorrita mi anda no waɗi janngo bo waɗa fahin faɓɓi janngo bo eyi o ta hokkumo jawdi maako may to a hokkimo ndi ni o majjinandi fuu warta dow ma jotta kam a fota a accamo to ɗon bo se jarriba mo tawon hidde ko hokkitamo jawdi man ɗo ha yaake to o hewti sembe maako wa awful kayla kebbine eterle wal mijana e nijorle bil qisdi be adilaku bil adli be adilaku wa tarkil bahsi e accuki naqqisaki a yi iri yimɓe woɗɓe feere etoɓe jambama en to ɓe yahi ɓe soodan kamɓe soodata hunde etetende man ɗo o eta ɗo wato to o waɗi awo ha o eta ɗo kam se waɗa be jungo fuu o ɓofta o rufa ha to o waɗa be jungo fuu o ɓofta o rufa accuka noon ma woɗɓe feere ɗo lima
go to goɗɗo wolwini o a woni am limgal o fuɗɗita fahinta tasaje goɗɗe feere ka je o etata ɗo o ñaami ɗum fuu ko yimɓeji mbaɗata wato sakko to o hefti yimɓe bilki en tawa nden ɗon man ɗo yaha ha sooda ha maako kadi to a soodan ha maako bo o hebbinta ban je o hebbinnane nde kanko on soodata ha o mara go waylul lil mutaffifin alladina ida ktalu ala nnasi yastawfun wa ida kaluhum wa wajanuhum yukhsirun ɓe naqqisa ɓe usta ɗon kam to ɗon bo fahinta allah seniɗo umri wa awful kayla kebbine eterle wal mijana e nijorle hunde ndiyamre a sorratana hunde yorde na ɗum limse a sorratana ɗum ɓoggina panna woodi ko on nijirta woodi ko on fondirta meta man ɗo fondu fota kan tata gakka tata waɗu wakkere to na usta ta aɗo ñobba ɗo a usta centimètre ji aɗo ñobba limse hidde ko timmani a usti dama ta waɗu noon fondu ɗum fota non hunde ndiyamre bo fondu fota to yimɓe kusel to sippoɓe kusel kakkile dey waɗa feere wasa kiloyel man ɗo luggani waɗa deydey to waɗi go malla bo ɗon be ɓoggol maako feere o waɗata to waɗi ni o sakkina to o sakkini ɗo pap tappini o itta kusel ka o waɗa nanngay kilo sam kilo man deydey no ɓe waɗata ɗo mana noon deydey no ɗo ɓe sippirta kuuje ha kilo ɗo to a waɗi ɗo se bakeje ɗiɗi fuu fota batel ɗo wona caka cak yowwa bakeje ɗiɗi fuu fota amma to a waɗi ɗo ha jippi jooɗi ni ɗo ka na noon kilirte taw nden an sodowo bo to na ɓe waɗi ha ɗo jippi fuu a jaɓata fahin a jaɓata an fuu na aɗo jamba mo nden kam deydey to o waɗi hunde je kilirta na hunde ma kilo 5 o waɗi ha ɗo na jamdi man ɗo o waɗi kilo 5 ha ɗo to jotta ka o waɗa kusel ha ɗo ni to o waɗi kanjum man ɗo se fota rek batel ɗo dara ha caka yowwa ɗo kam kilo nangi amma to ɗo jirfiti memi ɗo jooɗi ni to kilo may ɓuri na noon jamba waɗi non heɗɗo go bo fahinta to laati ɗo man ɗo towi bo ɗon ɗo fuu sey yimɓe hakkilana allah seniɗo on wiiday wa awful kayla wal misana hebbine kiloji hebbine nijorle bil qisdi be adilaku bil adli be adilaku wa tarkil bahsi e accuki naqqiski mo nani hutiniri kayum on ɗum nafata mo sali kayum bo ɗo waɗa wiidede no yiɗi malla bo ka yimɓe panna non waɗatana to torrama kanko bo kanko torro a wodanta la nukallifu nafsan illa wusaha allah ceni ɗo wi min defnitira nafsu fuu ko ena fodde bawɗe maagu kala hunde nde a yi allah umri yimɓe fuu yimɓe mbawan waɗugo kala hunde nde allah haɗi yimɓe fuu yimɓe mbawan haatago hunde man so na noon no ɗo allah umrata no haɗata tagata ha fodde bawɗe nafsu man fi dhalika her bolwa ɗum ɗo fa in akhta fil kayli wal wasni wallahu yalamu sihhata niyatihi fala muakhad to nini laatake in akhta to o woofi fil kayli ha kiiluki wal wasni e nijuki wallahu yalamu allah ɗo andi sihhata niyatihi sahuki anniya maako nden kam fala muakhadata alayhi o nangirtake be man kama warada fil hadisi banno joli ha hadisol rufi an ummatil nisyan wal khata wa mastukrihu alayhi ɓantama accinama ummatore am to ɓe gejjiti malla bo to ɓe mboofi malla to ɓe ndolama ɗo ka fuu ɓe jafama her majum amma be anniyama ko no waɗi ha etergal o ɓurni be anniyama ko no waɗi ha nijorgal o ɓurni ɗum o hosata her maako to ɗo kam o anda yaake nden o nangirteɗo be man nden tafsirowo men wi se laatake to datake allah ɗo andi anniya maako kanko ha o waɗata ɗo o woofi ono haɓɓiray ɗum be anniya nden ka fala muakhadata alayhi nangireki maako wala dow majum kama warada fi hadisin banno joli ha hadisewol e noy to o woofi man nden ɓawa to no wawi o hirliti o woofi to o hirliti o woofi kam wajibi se o hokkita goɗɗo man hunde man taw ɗo kam wala no o ñamira ngam jawdi goɗɗo ñamratake ko ena be belenga nafsu muɗum kanjum o wi fala muakhadata alayhi ay la isma junuba wala dow maako walakinnahu yadmanu ma akhta fi amma ko o woofi haman ɗo ka se o yoɓato hirliti li anna al amda wal khata fi amwali nasi sawa ngam amdago be woofugo fu ha jawle yimɓe fotan dagay o ñama jawdi man ko ena ɓe belenga nafsu on man se to yerdi allah ceniɗo wi wa ida qultum to on mbi to ni on bolwi fi hukmin ha kiita o gayri ko tanamaka fadilu adile mare adilaku bi siɗɗi on wolwira be nunde on wolwira be gonga
to nini laati kala ko on bolwata fuu sey on bolwira ɗum be goonga la tadrukuhu fil qawli wala fil fi'li tata acce goonga ha konngol moɗon be huwugo fuu bolwire be goonga kuure be goonga wa innama hussal qawlu tanbihan lil adna ala al ala ha ɗo ni dede allah seniɗo nde wi wa ida qultum fadilu nde allah wolwi ha konngol ɗo ɗum findinki on ha dow dede ko luuti ɗum ha kuugal fuu non se on gonɗa her muɗum ban konngol moɗon on gonɗata ni kuugal fuu se on gonɗa hadisawol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi wala yajalu rajulu yasdugu wa yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa goɗɗo seedata ɗo gonɗa hoddira goonga ha o winde ha allah seniɗo ɗuuɗa gonɗukijo o woni hisi daga arande ha aran hadisol ma o wi alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna mi lismini on be goongaku ande goonga ɗo handan heedi laawol mbondi laawol dewal laawol mbondi bo handan goɗɗo laawol yaago aljanna nden o wi goɗɗo seedata ɗo gonɗa ɗaɓɓita goonga ha o winde ha allah kanko man o ɗuuɗa gonɗukijo wa ida qultum fa adilu to ni on mbi on bolwi ɗo mare adilaku gonɗe walaw kana za qurba ko laatake bandirawo almaqulu lahu bi'anteɗo ɗum aw alayhi almaqulu lahu wato mo a wolwanta ha ala muɗum a seedanan mo a hayru maako bana goɗɗo on goɗɗo yiɗi mo jambugo a andi haala man a waran a wolwa a yecca no ka waari ɗum banda on a yecca dede no ka waari ngam ha nafa mo kanko man wi'u goonga aw alayhi malla bo kanko on wala goonga mo ɓe boldata on mari goonga a waran ha a seedana banda fo wi'u goonga yeccu on o wala goonga man aw alayhi malla dow maako kanjum walaw ka ana za qurba ko laatake jambandiragu garaba ko laatake jambandiragu mbi'e goonga wa ida qultum fadilu walaw kana ja qurba ko laatake jambandiragu wa bi ahdillahi awfu be alkawal allah kebbine wa bi ahdillahi awfu alkawal allah kebbine to nini woodi alkawal ko on alkotiri be allah seniɗo alkawal man se on kebbina yaake feere ɓi adamajo kanko ɗaɓɓititta hunde man o waɗande dow hoore maako hunde ko allah wajibinayi nden ka lismake dow maako kadi se o hebbina ɗum tata o yeeba ɗum ma a hattumullaha alayhi hunde ko on alkotiri be allah dow majum to hakkilayi goɗɗo yaake feere o yiyaba hunde nde saɗi o wiya to nini allah hokkiyam kaja kam wallahi mi waɗan hunde kajare to jam to allah hokkima man ɗo wajibi sey a waɗa tan e to waɗay bo noy to waɗay bo ba wiigo ɗum hande on o wino to nini allah hokki mo ni kaja hande ɗo ni wallahi wayne ka se o hokka ɗum ni kaja hande se o heɓi wayne go o hokkay ɗum ha saali noy o waɗata to o hokki janggo he'anna ko malla nde o wi hande ɗo he'ata to he'ata no o waɗata nden kam se o hefa o hefira be ɗume gotel caka kuje nayyi to woodi jeyaɗo o rimɗina to jeyaɗo may woni ko hoorema amarayde hande to ɗo kana ƴaɓɓi to jotta kam o ñamna jurumɓe noyi o ñamnata ecce limgal maɓɓe ɗe sappo na ɗuɗɓe ta hultoru o ñamna jurumɓe sappo ñamnugoɓe man ɗo no o ñamnirta ɓe ɓe wi goɗɗo fo hokka ɗum muddu malla bo waɗana ɓe ñamdu be takay ɓe ngara ɓe ñama ha ɓe kara ɓe ko ɓe jara fu malla bo o holtina talaka en sappo a heɓi tati sike rimɗingo ñamnugo holtingo ɗiɗo kanji artata yo to laatake ɗum worɓe on o holtinta kam saaro alaji ɗo ka seeki irin je oɗo ɗo saaro may tan sirla fu oda halas ngam heyan mo ha juulugo to debbo bo sey haddare be suddare kayum bo kanjum heyata ɗum ha juulugo to o holtina jurumɓe sappo ndenna yaɓol ɗiɗo pat o wawata mo rimɗina wala ko o ñamna wala ko o holtina ɓe wala jonta kadi o suuma ñalle tati kanko on ɗaɓɓiti kanko wi wallahi to allah hokki mo ni hande ɗo o hokkan wayne ni kaja o heɓi hunde waygo nden colengol haɗimo o hokkay to jotta ka ha junuba jippa dow maako kam lismake mo se o huwa gotel caka kuuɗe nayyi ɗo kanjum kadi wa bi ahdillahi awfu be alkawal allah kebbine to nini on alkotiri be allah ma a hattumullaha alayhi to woodi ko on alkotiri be allah dow majum dhalikum wasakum bi nda bolwa ɗum moɗon ɗo allah wasi on ɗum
la'allakum tadhakkarun ngam on taskita on gajitora be man. Tadhakkaruna ɗo wima bitasdidi tadhakkarun ay tatta ijuna on gajitoro, to non fahinta taskurun wa sukuni e honde taskurun. To nden o wi tadhakkaruna bo ɗon o acci gira a gota o wolwa gira aji man ɗi waɗan ɗi tati ha ɗo o wi saɓiyatani ɗon man ɗo to laaru ha aya kaya Allah seniɗo wino taqilun, to ha aya ka bo Allah seniɗo wi la'allakum tadhakkarun o sendiri balorɗe ayaje man. E ko waɗi kadi ɗum sendiri khatamaha bidhalika o timminiri aya ɗo be la'allakum tadhakkarun li anna hajihi l umuri khafiya gamida, ngam kuje ɗe limta her aya ɗo kuje man ɗe cuuɗiɗe ɗe birniɗe. la budda fiha min al istihadi wa tadhakkuri, wala se ko sam se o mara tiiɗal se o habda o siftora ha kuje ɗe Allah seniɗo wi ha ɗo ɗe Allah seniɗo limti ɗo. Nden kam daga aynugo jawdi atimejo to wolwan kongol se wi'a gonga alkawal Allah on kebbina dede ko Allah seniɗo wolwi ɗo kanjuɗo fu ɗum hunde nde o numata nden o tabbitina ɗum. To nden o wi en ha ɗo ha kongol Allah seniɗo ha kalimaji ɗi en jangi ha aya artuka o wi dede ha Allah seniɗo wolwi ha tafsiro ko o wolwi o ɓili seeɗani ɗo toon o ɗuɗɗinayi. Nden o wi ha kongol maako o wi la'allakum tadhakkaruna ngam on gajitoro be man. To nini a laari ha dede ko on toon nden kako hoddirte wa taqdiru bi hadha allazi wassakum bihi, nda ɗum woni ko Allah wasi on. O wasi on ka fuɗɗi daga ndey daga ha aya ka yeha on Allah seniɗo fuɗɗi wasiya man daga ha rubu ha yotti ha ɗo na, ko malla ma daga aran surawol man ha yotti ha ɗo ɗon man ɗo fu non. Nden Allah seniɗo tokkini fahinta wa anna hadha sirati mustaqima. Allah seniɗo wi wa anna hadha alfathu ala taqdiri lami, to wi anna be masugo alifiol dow ɗo dow hoddirki laamu wato li anna, to wal kasri be masugo les malla bo inna hadha sirati mustaqiman, to nini wi anna bo ɗum hoddirte laamuwol ha ɗo. To ɗon man bo to wi inna bo laatake dow istinafu dow a fuɗɗiti haala. O wi hadha alladhi wassakum bihi, ande nda ɗum ko Allah wasiri on be man ɗo sirati mustaqiman, alhaal kanjum woni ɗatal am ɓoosingal. To laawol ɓoosingol kanjum woni ko ɗaɓɓititte ay dini la wijaja fihi, ɗo woni dina am kallelaki wala her muɗum. To dede ko Allah seniɗo harmini kanjum harmata, ko Allah seniɗo dakni bo kanjum dagata. To nini on ɗo kuuda ɓe yimɓe botata jambe mare gonga mare adilaku, nda laawol dina am ɓoosingol. fa sabbaha dinal gawima bisirat, dina ɓoosika ɗo o nandidi ɗum be laawol. Dina kana a yina hunde yi'etende, sona a yi'a goɗɗo kuwowo ka on, nden o nandidi ɗum be laawol hunde yi'ete ɗum bimana tariqi bi jami anna kullan yusilu lil maksudi, ngam laawol yarete ha nokkure nde a mari haaje yaago. To ni laawol man on a tokki a woofayi kam, to noon dina bo to nini aɗo tokki dina man a woofayi bano Allah seniɗo sar'iri, nden ka dina man yarete ha nufay yarete ha ko hisnete. To nden ka o waɗi ɗum isti'ara on o waddiri ɗum ismul musabbahi bihi lil musabbahi ala tariqi l isti'arati tasrihiyatu l asliya, yimɓe balaga wi'ata o waddiri ɗum dow istihara on, dow isti'ara mbiyanmi, dow isti'ara dow o wu'i ɗum. Dina kam na hunde nde a yi'ata, a yi'an jam dina baɗowo dina kam, laawol bo hunde nde a yi'ata. Nden o wi wa anna hadha sirati mustaqiman, nda ɗo woni alhaal laawol am ɓoosingol, laawol dina am. fattabi'uhu, tokke dina man, to kanjum woni tokke laawol am ɗo woni dina goo. wala tattabi'u subula, tata tokke ɗate goɗɗe feere ha laawol dina ngol Allah seniɗo waddi laawol laamgol ɗo, tokkengol kangol on, accegol ngol feere. ay usdukuhu wala tahaddu anhu, naste laawol dina ɓoosika ɗo, tata ɗehengol, ta accengol on dilla ha goɗɗum feere. fataga u fil halaki, sakko ma on ukka heedi halakuye. nden kam ko lismi dow moɗon kam tokkago laawol dina laatingol ɓoosingol. ihdina sirata almustaqim, nde en dari en juulan fuu en jangan aya ka, en ɗo taskiti en ɗo mbaɗa do'ana ko malla en ɗo janga sala non kam. ihdina handumin assirata almustaqima, ɗatal ɓoosingal. yo ɗatal ɓoosingal man ɗo se en taskita kadi no mi rewrata Allah ɗo ka ɗum ɗatal ɓoosingal na. to ni tokkake banno annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam waddi kam, nden ka ɗum ɗatal ɓoosingal, amma to tokkaki ka ngal ɓoosaki.
rawat tabarani rawat daraqutni an ibni mas'udin radiyallahu anhu قال خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خط ثم قال هذا سبيل الله ثم خط خطوطا عن يمينه وخطوطا عن شماله ثم قال هذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليها ثم قرأ هذه الآية وفي رواية أنه خط خطا وخط خطين عن يمينه وخط خطين عن شماله ثم وضع يده في الخط الأوسط فقال هذا سبيل الله ثم تلا هذه الآية آية قال سني دوي وأن هذا صراطي مستقيما عند دادو وني داتلام بوشينغال ديدي نو وري ها ديدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم هاكو هندي تايم بماكو حديثول ngol daraqutni filli daraqutni ali ibn umar o wiete o filli hadisol ha ibnu mas'ud radiyallahu anhu o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam diidani min diidol ñalomare goo summa gala hotinde annabijo diidi diidol goo se o wiyata haza sabilullah o diidi diidol gotol diidol darodigol se o wiyata nda ɗo woni lawol allah summa hatta hututan an yamini wa hututan an shimali o lori o diidi diidi goɗɗi feere ha wakkere ñamre diidol ngola go o diidi diidi goɗɗi feere bo fayinta ha nande diidol ngola go ndende o diidi banni man ɗo summa gala hoti o wi hajihi subulun nda ɗeɗo bo ɗum ɗate nda ɗatal mangal baruwal ka ndagal ha caka diidi goɗɗi feere sera magol hen ñamo goɗɗi bo heedi nano o wi to nda ɗe bo ɗum ɗate ɗum laabi goɗɗi feere on ala kulli sabilin min ha saytanun yaɗu ilayha ha kala laawol gotol fu sayɗanu ɗo dow muɗum ɗo ƴewnira heedi magol to numo kadi dede mo acci sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam dilli kayum yahi wi kayum ka tokko e sey huwayne ɗariqa ka jaha on kanko hutinirta to a wala nder ɗariqa yande dargal to a ummi a umman a bembuɗo moye wima ka hadisewol ngole annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi noon na comme allah sahabo en wi to ɓe mbima e sahabo en bo to ɗariqa maɓɓe ha sahabo en kana ɗon no gondi ɓe annabijo woɗi nde sahabo en ɗon gondi ɓe annabijo ka enen fu en gondu ɓe maako en pofti to a ƴami ɓe jotta kam e tabi'ina en bo kamɓe bo moy on kadi sehu maɓɓe kamɓe bo na sahabo en ɗon ɓe giɓe tawa e annabijo e tabi'ina kamɓe bo moy on sehu maɓɓe e nde ɗurugu may ka fuɗɗinoɗate may fuɗɗi kam nasalullah salamata wal afiya bana annabijo sallallahu alayhi wa sallam waɗi ɗo o wanginani himɓe hunde laaɓi diidugo diidol gotol bangugol nden wara diida diidi goɗɗi feere cewɗi her bangeje magol ɗiɗi fuu nden wiya nda diidol mangol ɗo kangol on woni laawol allah ngol wuraki sam nda diidi ha sera ɗo kanji bo ɗum ɗate goɗɗe feere ɗum laabi goɗɗi feere turugo nden kala diidol gotol fuu sayɗanu ɗo dow muɗum ɗo jooɗi ɗo ƴewnira yimɓe heedi majum a anda mo dilli ha diidi ɗiya acci diidol mangol goo kam kayum kam yahan do'a ha ƴewnandu sayɗanu o jaaboto sayɗanu herɗon ɗon man kanjum ɓi adamajo dayto iɗin ko laati bid'a nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi banni o wi sayɗanu ɗon dow kala laawol gotol fuu ɗon ƴewnira heedi magol summa qara hajil aya hoti o jangi aya ka wa anna hadha sabili wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Ni hadisol ngol wardi wa fi riwaya ha filla feere fayinta annahu khatta khattan annabijo diidi diidol nden o diidi diidi ɗiɗi her wakkere ñamo magol o diidi diidi ɗiɗi her wakkere nano magol nden ɓawa ɗon summa wada yadahu fil khaddil awsadi senulaɗo allah waɗi jungo mum wallini ha dow diidol gorngol cakago fagala wi hadha sabilullah ndagol ɗo woni laawol allah ɗiya sera sera go ka fu nastayi summa gara hajil aya hoti o jangi aya ka wa anna hadha siradi mustaqiman fattabi'uhu. To a yi goɗɗo wurti ha dede laawol islama ɗo o dilli jonta ka ɗariqa ka jaha daga ɗon ni kanko be hakkilo mako fu to o faami kam o andi laawol allah go ka o accingol fakat wala seko ko waɗi bo allah ceniɗo kanko andi ko o yiɗi o rewre be man nden bo o neli annabijo maako o neli annabojo maako nulaɗo maako ragarejo annabo en nulaɓe
annabojo o maynaka sonande Allah seniɗo jippini aya al yawma akmaltu lakum dinakum, hande mi timminani on dina moɗon. ɓawo aya man jippi ɗo modiɓɓe anduɓe qur'anu bi wala aya feere jippi waddi hunde ka ja wajibi gaɗe, wala aya gorka feere jippi wari wi hunde ka ja harmi acce. hidde ko aya man jippa ɗo haramun kam fuu timmi, non dagi ɗum fuu timmi. nden ɓawo man ɗum ɓurayi ñalɗe seeɗa nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mayna, to kanjuman ɗo heƴi jam hakkilo kam fuu ɓe mbi yande aya man jippa ɗo ko laataki no diina yande man, nden ɗum wari ɓawo ɗo kanjum bo ɗum laatata diina. laaru jotta ka ɗurugu ɗateji feere feere ɗariga kajaha ɗariga kajaha fuu wala mo foti wiya yande man ɗon no, wala mo foti wiya annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi ɗum be sahabo en maako. to en bolwi ɗo en ɗo suumi, nden bo en ɗo janga deftere Allah, ɗum konngol Allah ceniɗo on o wi wa anna haja siraɗi mustaqiman fattabi'uhu, nda ɗo woni ɗatal am ɓoosingal tokkengal. goto men fuu wari ha ɗo ha nana tafsiroɓe ko tafsiri bolle Allah jango oɗo janga ha nana ngam hutinira, ngam hefta gonga tokka kanjum won haaje muɗum. to nini en daari ha deydey ɗarigaji men ko waɗa ɗo ɗi fuu maaji, wala mo foti wiya ɗariga kaja waɗi jaman sahabo en, wala mo foti wiya ɗariga kaja waɗi jaman tabi'in, wala mo foti wiya ɗariga kaja waɗi jaman tabi'in alqurunul mufaddala, lawale ɓurnaɗe siècleji ɓurduɗi ɗo ɗi fuu maji sende ɗi saali. on turugu wari fuɗɗi waɗugo kadi jotta kam ɓe fuɗɗi waɗugo ɗate. kanjum man bo gam dalila tokkugo kuje goɗɗe feere, woɓɓe maɓɓe a tawan haaje muɗum jawdi on mari haaje toon, woɓɓe maɓɓe a tawan daraja. goɗɗo feere wi kanko kano ɓe darjiɗintamo ha ɗariga kaza ha be jawdi ɓe dokkatamo ɗo, o wawata o wurta ɗum. to nayi nda haaje mako on ɗo, ase na rewgo Allah ceniɗo. to rewgo Allah ceniɗo kam Allah wima wa anna haza siraɗi mustaqiman fattabi'uhu, nda ngal ɗo woni ɗatalam Allah ji wassaytukum bihi, ngal mi waaji on mi wasori on be man. siraɗi mustaqiman ɗatalam ɓoosingal, alhaal magal ngal ɓoosingal ngal ɗo darodi, ngal lelaki sam. ɗate ɗeyago bo ɗe fuu maje kanje ka ɗe leliɗe, nden kam tokke ɗatal ɓoosingal, acce ɗate leliɗe ɗate guuriɗe ɗo ta tokkeɗe. fattabi'uhu tokke laawol Allah seniɗo, tokke diina Allah, wala tattabi'u subula, tata tokke ɗate a turuga ɗate almukhalifa lahu, ɗate luutuɗe laawol Allah seniɗo ta tokke. ɗate luutuɗe man ɗum ɗe al adiyan, kanjum woni diinaji ɗum ɓe ajata ɓe ɗon dewra Allah be man. al adiyanul mubayinatu lahu, diinaji ɗi woɗɗotiri be laawol ngol annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam waddi, ndaye ɗum. fa sabbaha al adiyana al batila bitturuqi, ha ɗo bo fa enda Allah seniɗo nandini diinaji bonnuɗi bitturugu be ɗate ɗuɗɗe kadi almuwajja, amma ɗate man ɗe leliɗe ɗe darodaki. laawol Allah seniɗo ɗo kangol woni darigol ɓoocingol, bi jami anna kullan yusilu sahibahu ila al halaki. laawol to wuuri, laawol mari gasɗe gasɗe, tokkiɗo ngol heɓata jam. non fahinta mo tokki laawol diina ka woɗaygo, kayum fu tokkiɗo ngol heɓata jam, tokkiɗo diina man heɓata jam. to yarata mo ilal mahaliki, ɗum yaran mo heedi halakuyeji. wastu ira ismul musabbahi bihi lil musabbah, ɗo fu ɗum isti'ara deydey mo yimɓe balaga ko wolwata. derɗiraɓe julɓe, diina ɗo ka laaɓka, diina ɗo ka laaɓka, wala se ko sam. juule ne en juulirta ɗo, to goɗɗo waddini en ɓesdi darnde woore, malla ɓesdi sujudere woore, malla usti sujudere woore, ko ɓikkon wiyan kaye baba ɗo anda no ɓe juulirta na non. ha en ɗo poti ɗo man wala haalana. lewru suuma yeyru ɗo to goɗɗo sañji wi aa kayum ka juldandu on suumata, wala jaɓananɗomo ko gooto. lay haaji ɗo yande jowenayabre yande dargo arafa ɗo, to goɗɗo wari sañji nde wi kayum ka daran arandere malla sappo e joyabre hijju ma ko wooda, tokku ha kala darange diina ɗo ɗe fuu maaje. sakko goɗɗo mo wiyay ashhadu an la ilaha illa llahu ashhadu anna muhammadan rasulullah, o wi o wiyata ko kadana dinankejo, o wi o wiyata kalimaji ɗo. nden jakka, to goɗɗo wi hokkata jakka, to kanko ɗo to sariya islama ɗo mari sembe ɗo,
ɓe nangan mo ɓe kaɓɓa ɓe kosa jakka man ɓe jofta mo ɗum ɗo ɗum fuu majum en ɗo andi ɗum ɗo laaɓi ko moye men fuu andi darange islama joyiɗo ɗo yerdi wala mo salata wi'a ɗo man wala nder dina koyna to o wurti dina toye on en waddi kuje goɗɗe feere bo en gari en torri hoore men to tasboje goɗɗo yiɗi no ɗe jotti fuu hadiseji waddi ɗum ya laaru deftere wiyetede hisnul muslim ha maare ɗo deydey do'aje woni ha maare ɗe a waɗata fajiri be kiikiiɗe a foti ma jangida ɗe na do'aje ɗe a waɗata to a wari nastugo saare ma to a wari nastugo suudu ma to a wari nastugo ɓaawo suudu ma to a wari wurtaago to a wari nastugo juulirde to a wari wurtaago to a wari ɓornaago toggore ma to a wari ɓortaago dingudi laarugo ɗo do'aje man ha hisnul muslim ɗo ɗum hunde laamde kanjum ɗo he ay derɗirawo julɗo na haaje maako ko waɗata fuu mi tan mi haw heɓa mbar jaari ha allah nden ka en tokke ko laaɓi a al ilmu dallatul mumini aynama wajadaha akhajaha husma safa wa da makadu andal ɗo ɗum faljere muminijo on faljere ma to falji ko ha toye a tawi a tawi nagge ma ndange a anditina a hosan be hujja ma amma dey andal bo nde laatake ɗum faljere muminijo ho u andal ɗo ko laaɓi accu ko vuddi andal man to ñorwi ka accu ɗum allah ceni ɗo wolwi irin ayaje ɗe ɗe ɗuɗɗe na ha surawol ngol tan wa anna hadha sirati mustaqiman ande nda ɗo wasiye komi wasi on ɗo kanjum woni ɗatal am ɓoosingal fattabi'uhu tokkengal wala tattabi'u subula tata tokke ɗate goɗɗe feere nden ka laawol dina islama laamgol kangol gotol to a nani ɗariga kazaha ni to seli accuka noon annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi yahuda sendi dow dina muɗum geɓe 12 nasara sendi dow dina muɗum geɓe 12 wa sataftariqu hadhihi l umma o wi ummatore nde nde tammi sendoygo dow geɓe 93 ɗe fuu maje ɗe kalkuɗe koyna yeɓre woore annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde wolwi noon sahaba en ƴamtimo yeɓre woore man nde halkayɗo kayre wonde yeere o wi kayre on wonde dow komi woni dow majum hande min be sahaba en am halas jam hakkilo kan a heeyi ɗum nde ni allah seniɗo leni annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nden ka ko o waddi ɗo kanjum on tokkete na ko modibbo wayne wiɗo luuti ɗon na ko sehu wayne wiɗo luuti ɗon na ko yebre ka jare wiɗo luuti ɗon se tokko dede ba allah ceniɗo wi wa anna haja siradi mustaqiman fattabi'u ande nda ɗo woni ɗatalam laawol am ɓoosingol tokkengol wala tattabi'u subula ta tokke laabi goɗɗi feere atturugol muhalifa atturugal muhalifata lahu ɗate luutuɗe laawol allah seniɗo go ta tokke fatafarraga bikum sakko ma sendira be mon fatafarraga bikum ɗo o wi fihi hasfu ihdatta ayni woni her muɗum moytugo tewol gotol fatatafarraga to asliman tamila bikum sakko ma laawol man ngol wuroro be moɗon an sabili on accina laawol allah to on tokki laabi goɗɗi feere goo yaake nden laawol man wuran be moɗon accina on laawol allah on heɓata tokkugo laawol allah to on tokkay laawol allah goo bo yaake nden kisdam wooda kadi to kanjum kadi tata tokke laabi goɗɗi feere ɗo nde laatake allah seniɗo wi noon o wi zalikum wassakum bihi bolwa ɗum ɗo allah wasiri on be man ha zalikum wassakum bihi ma marra min ittiba'i dinihi wa tarki gayrihi min al adyani kanjum woni ko ɓeɗi tokkago dina allah e acca bo dinaji goɗɗi feere tokko dina allah ka allah sar'i annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam yettini yimɓe ceedata ɗon dow maka laaɓka allah seniɗo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi la yazalu taifatun min ummati yeɓre nder ummatore am seedataɓe ɗo woni dow goonga luutiɓe ɓe torrataɓe hatta yarisallahu l arda o man alayha tokku wonu dow goonga ɗo kanjum on woni ko nafata zalikum wassakum bihi bolwa ɗum ɗo allah wasiri on be man la'allakum tattakun ngam on renta luutugo allah to on tokki ɗo ngam on kula aytum tamtasiluna al ma'murati on misliɗina umroje ɗe allah seniɗo umri on ɗo on kuwa ɗe watastanibul manhiyat nden watastanibuna on luncita bo al manhiyat kaɗaɗe to on mbaɗi banni kam nden kam
on tokkake laawol Allah seniiɗo. To on gaɗi banni nden kam on laatake nder kulooɓe Allah. wa ata bi taqwa huna, Allah seniiɗo waddi be taqwa huna, o wi la'allakum tattaquna, ngam on kula Allah. en waɗi kalimawol man wari ɗo li anna siratal mustaqima jami'un littakalifi, ngam ɗatal ɓoosingal laawol boongol darodingol ɗo kayum man ɗo mooɓi ha defñitirkiji. woodi umroje ɗe Allah seniiɗo umri, woodi kaale. wa gad amara bittibaihi, nden bo Allah umri be tokkago laawol ɓoosingol, laawol darodingol. wa naha ani turugil muwajjah, Allah haɗi bo tokkugo laabi leliiɗi. fa nasaba dicru taqwa, kanjum leeɓi kadi jotta ka wolugo kulol Allah. ase mo laati kulowo Allah kam o tokkan laawol ngol o rewrata Allah ɗo, laawol ngol annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waddi, laawol laatingol laamgol dow maagol o wonata, o accan laawol goɗɗo feere ka ko ɗum moyjo. ya man yuridu najahahu yawma alhisabi min aljahimi wa mawqidi nirani, idba rasulallahi fi lakwali wal amali, la takhruj an alqur'ani wa khuj sahihaini alladhaini huma li agdi ddini wal imani wasitatani, waj'alhuma hakaman wala tahkum ala ma fihima abadan bi qawli fulani. an muyɗo, ya man yuridu najahahu, ya an mo yiɗi kisndam muɗum ñalomare darngal, ha kuɓɓirle yiite a yiɗi hisaago, tokka nulaɗo Allah, tokku nulaɗo Allah ha konguɗi maako be kuuɗe maako, tata wurtu a acca qur'anu re. ho u sahihil bukhari be sahihil muslim, ɗeɗo ha kala kaɓɓe dina ma patɗe peesiɗe, ko giɗɗa ha dina ma fuu a tawan ɗo a sahihil bukhari be sahihil muslim. a yi hunde man wala ha maaje, kay ɗo kana dina je a yiɗi rewrugo Allah kadi. wa huji sahihaini alladaini huma li agdi ddini wal imani wasitatani, waj'alhuma hakaman, waɗu sahihil bukhari be muslim kanje ngoni kiitoje dow kuugal ma. nangarɗam ma ndiyam ɗam a nangirta taw kanjam ɗo kanjam on tindina sahihil bukhari be muslimina, a tawa oho non noon. e no a yahata heɓindoro, to a yehi a jooɗan ha ɓaawo suudu no a jooɗirta ɗo, non wari a sahihil bukhari be muslimina, non noon. a seni senoye ma wooɗi, a wurti a wari a nangan, non wari a sahihil bukhari be muslimina, non noon. malla jotta ka giwam janaba heɓima, ko giwam hayda, ko giwam ɓesngu, no a yiwrata ɗo, non wari a sahihil bukhari be muslimina, oho non noon. a wari a dari a juulan, no a juulirta ɗo, non wari ha sahihil bukhari be muslimina, oho non noon. julde ma nafila be farilla fu ndilla her suumay, no a suumirta ɗo, non wari ha sahihil bukhari be muslimina, oho non noon. to suumay nafila a suumata non no warina, oho non noon. dillu ha jakka ma no a jakkirta ɗo, non noon wari ha sahihil bukhari be muslimina, oho. yahuni tokku ha kuuɗe ma ɗe fufu timma. oɗo ka wima waj'alhuma hakaman, waɗu sahihil bukhari be muslim ɗo kanje woni kiitoje ha kuuɗe ma fuu. wala takum ala ma fihima abadan bi gawli fulan, ta hiitor be konngol wayne wi a acca sahihil bukhari be muslim ka ta waɗu ɗum a foroy. waj'alhuma hakaman wala takum ala ma fihima abadan bi gawli fulani. fa rabbu rabbun wahidun, jawmirawo ɗo o gooto, diina maako ɗo bo ka goota, nulaaɗo maako mo timminir nulaaɓe ɗo gooto timmi, tokku ɗum konnguɗi maako, on woni ha nder maaje. ɗum man ɗo to a yi ha laawol gootol goo kanjuman on tokki ɗon jawmu deftere ha o yimi sati maako ɗuuɗɗi, on nder maaji mi o seɗɗa mi wolwi ɗo hannde mi siftori ɗi. to wonu jotta kam Allah seniɗo wi dalikum wassakum bihi, nda bolwa ɗum ɗo ko Allah wasiri on be man, la'allakum tattaguna, ngam on ndenta luutugo Allah. kanjum woni on kula Allah. mo huli Allah yakene jaɓata luutugo mo, mo luutayi mo bo huwan umroje maako fodde bawɗe muɗum, kaale maako bo daytoto, to woodi ko fergi bo yawa tuuba. qala jalla wa ala summa atayna musa alkitaba, hooti min dokki musa deftere a tawrata, deftere tawreta. wa summa li tartibil akhbari, summa ɗo wari ngam tokkugo ha habaruji. summa to wari no kam sey laato woodi ko arti nden nden on man wari. wato ba misalu to a wi jaa fulanun summa fulan, wayne wari nden ɓaawo ton bo wayne, to a waddi be summa ɗo oya artimo warugo. to e noy ha ɗo bo wolwira jonta kam summa atayna musal kitaba, nda bo ko Allah seniɗo ɗo wolwa haala heferɓe makka,
nder summa atayna musa alkitaba to kanjum o wi wa summa li tartibil akhbari summa man ɗon ngam yeccu ngam tokkidirgo habaruji jotta ka Allah seniɗo ɗo yecca ko waɗi na haala jotta kam ɓaawo heferɓe makka go won annabi moussa Allah hokki ɗum deftere aa na noon tamaman li nimati do timminki moƴƴere alalladi ahsana do on mo wonori bilqiyami bihi be daroraki be deyde deftere go mo darori be deftere hutiniri be maare min dokkanmo kanko go nema timmuka ha deyde nde o dariri wa tafsilan bayanan e wanginki li kulli shayin kala hunde fuu deftere nde min dokki annabi moussa ɗo ɗon ha maare wanginki kala hunde yuhtaju ilayhi fi dini nde bukete e her muɗum heedi dina ni Allah seniɗo wi'en wa hudan wa rahma nden deftere man nde laati kayre nde nde kanda wal mana tamamun alal muhsini minhum bi sababi qiyamihi bihi o heɓan barjari timmidindi mbonri be sababu darorago maako be dina man ay be sababu tokkago maako deftere man nden to laatake noon ɓi adamajo ko woni ha maako lismake se o tokka deftere Allah ceniɗo o tokka qur'anure nde o tokka hadiseji annabijo sallllahu alayhi wa sallam laaɓɗi banno Allah ceniɗo winde Allah hokkino annabi moussa deftere woni dow ɓen tokkiɓe deftere go tokkol bongol ɓe godi mbar jaari wa tafsilan li kulli sayin e wanginki kala hunde fuu yuhtaju ilayhi nde bukete her muɗum fi dini heedi dina wa hudan nde kanda wa rahmatan nde hinna e la'allahum bi liga'i rabbihim yuminun la'allahum gam kamɓe ay bani israila ɓiɓɓe israila yuminuna ɓe nuɗɗina bi liga'i rabbihim ɓe fottugo ɓe jawmirawo maɓɓe ɓe nuɗɗina bil basi ƴummugal ɓe tabitina fakat fakat ɓe ƴummi tan to ɓe ƴummiti bo yaake man ɓe warjete dow kuuɗe maɓɓe kuuɗe goto ko ɗe mbooɗi ko ɗe bonni fuu no goɗɗo man huuri ɗo kanjum o warjititte ñalowmare to o ummi to min dokki annabi moussa deftere ɓe kuura be maare ngam ɓe nuɗɗina ñalowmare nde nden ha to Allah wino summa atayna moussa alkitaba a yi ha ɗo bo wari wa hadha kitabun anzalnahu nda nde deftere min jippini nde ndeyere alqur'an deftere qur'an anzalnahu min jippini nde mubarakun nde barkiɗinande fatabi'uhu tokkende e ala makka taw noon yimɓe makka bil amali be huruki bima fihi be ko woni her maare yande nde jippa kam jippi dow yimɓe makka nda ko ɓe umra amma qur'anu ko woni ha muɗum al itibaru bi umumil alfaji la bi khususil asbab qur'anu ko taskititte her muɗum huɓugo lafajuji muɗum na hertorago be sababu to sababu wolwanama yimɓe makka kala nanɗo fuu o wolwanama fattabi'uhu tokkende ya ahla makka onon yimɓe makka fattabi'uhu tokkende ko on yimɓe wuro ngoye tokke qur'anure nde bil amali bima fihi be hutinirki ko woni her maare ha nokkure nde janga fuu yimɓe gonɓe toon man ɗo ɓe tokkode ɗum umrore Allah seniɗo on fattabi'uhu tokkende yimɓe to nini le laatake nde jippinanoma keña dow yimɓe makka na ɓawo ɗon huuɓi kadi nde barkiɗinande Allah seniɗo wi hunde barkiɗinande ɗo ɗum ɗume to hunde woodi barka ɗo ɗume hunde man woodi hayruji ɗuɗɗi on to noon qur'anu kasirul hayri wal manafi'i dinan wa duniyan ɗon ha qur'anu ɗo nafakaji ɗuɗɗi ɗi dina be ɗi duniyaru fuu wal mana hadha al qur'anu al azimu kitabun anzalnahu min allahil mahfuzi nda nde ɗo qur'anure nde ɗum deftere mawde min jippini nde daga alluhawal denangal laylatal gadri jemmare laylatul gadri ila sama'i dunya ɓe wi laatake hitande man ɗo ɗum jemmare man no gasi joweeɗiɗaɓre qur'anure nde nde jippi daga lawhil mahfuz nden nde wari ha asaman u duniya fi baytil izza ha asaman u ɓurgu ɓadago be meɗen ha nokkure wiyetende baytil izza ɗo ka qur'anu man nde jippiɗi nde fufu mare mobgal mare nde wari ɗon summa najala mufarragan ala hasabil waqa'i hoti qur'anu go nde jippi ɓawo ton nde sendirande dow fodde ukkanoji kadi yaake feere goɗɗo ƴama ƴamol Allah jippina aya yaake feere goɗɗo huwa kuugal Allah jippina aya bana ni seeday kadi ha nder duuɓi nogas e tati nde jippi nde timmidi mubarakun kasirul hayri wal manafi fi dunya bishifa'i bihi qur'anure nde nde barkiɗinande nde ɗuuɗa hayrure nde ɗuuɗa nafakkaji ha duniyaru be ñawditorago be maare wal amni min al khasfi wal mashi e holɗinago deyde ha moytago waddalali noon holɗinago ha majjere Allah seniɗo waɗi gon tokki qur'anure o hisan ha majjere to ɗon laatake nde barkiɗinande
non fakat Allah ceniɗo on wi noon kayum bo andi hunde marde barka mare bo ɗuuɗi heewi dede ko en keɓi derɗiraɓe ɗum eɗon jangoɓe qur'anu dursa en balliteɓe doyde no en mbawi fuu en yiɓe ɗon juulana en tahajjudu balɗe ɗe goɗɗo gonɗo ɓaawo maɓɓe fuu numa kadi min bo mi heɓan dursugo bannina fuɗɗu daga jonta fuɗɗir dursugo ayaje tattati waɗu anniya laaɓka ni Allah seniɗo wallete to anniyama laaɓi. wa hada al qur'anu kitabun anzalnahu mubarakun nde ɗo deftere qur'anu re min jippininde nde barkiɗinande fattabi'u tokkede ya ala makkata bil amali bima fi be huruki ko woni nder maare wattagu rente alkufraku e feraku la'allakum turhamuna ngam kinneɗon. Masha Allah.